Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Yawo Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓe ndu jayndeli moɗon no dañi toon ɗum subaka foof amin dañi weltare kadi huccidde e moɗon oɗo subaka aljuma hande ko wiide on tan goto foof salminama e inde kono kadi on manama e jettoɗe ɗum ɗon noon bandiraɓe seyrenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe gam dañde duwaw bani moon debbo Aissata Ndiaye no wonne gonum gorko Amadou Moussa bisimilla ma bani mba Aissata Ndiaye jam Allah walema a salminama no fewi kadi a salmitama en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV ɗoɓe goni e nder leydi Sénégal ha to bowal leydi en jettiɓe en jarniɓe eɗen mbiyaɓe tan kadi aljuma moƴƴo malaɗo ɗum padannomi ni aljuma moƴƴo malaɗo hande mi wujjani hande a wujjani a acci ɗon ɗa hande mi accidima hen ko noon watte wadde ko ɓuuri tengtude hande ɓuuri tengtude e jayandeji leydi Sénégal ni no wayno ko fawgo tufere adide toon to jaam ñaajo ko yewti ko e mango stade du Sénégal mo ganduɗa ina fada ɗo e lebbi 10 noon tigui wadde uddita damal ko Le Soleil jayde gendire nde ene wayno wi ko moɗo leydi ndi fawi tufere adide tawi noon kadi ko mango stade du Sénégal gonɗo toon to jaam ñaajo ɗum ɗon noon jayde wi tan ene wayno ha joni ko stade mo ganduɗa ko e jaaduɗo e jamanu tawi noon ina noti ko wiyete ko hono norme de la FIFA woni tan gomu tambinkal ko fate banggue football windere nde ɗum saabi noon jayde wi ko moɗo leydi ndi o saaha yiddimuɗum tigui ko yuɓɓinde coupe d'Afrique des nations de football tawi noon ko ɗo e duuɓi 4 paaɗi kono ɗum ko noon ene tawe hen kadi goɗɗum ko fate banggue duttugol teddungal omo ganduɗa ko Ousmane Tanor Dieng ɗum ɗon noon parti socialiste o saaha tan ma kay ruttumo teddungal ɗum ɗon noon ko toon to Nguédiene e ɗo e Dakar jayde enquête arti ko e fawgo tufere adide toon to jaam ñaajo ko yewti on ɗon stade du Sénégal ɗum ɗon noon jayde ndewi tan ko mawɗo leydi ndi Macky Sall oɗo saaha ina tan joopi walla mbiyen yiddi muɗum tan ko ɓe ganduɗa ɓe ko dogoɓe leydi Sénégal kay tawi ko sukaɓe woni dogoɓe ko witi ko e Jeux olympiques de la jeunesse ka ɗo waɗde ɗo leydi men Sénégal gam kay yo ɓoftu ko witi ko e médaille uji kewɗi saabi noon o kay haaldi ko e ardiɓe ko fate banggue athlétisme leydi ndi ɗum ɗon noon kadi o suuti hen konngudi goɗɗi so wiide wonde oɗo stade mo 5 place ma kay uddite ɗo e lebbi 17 L'As quotidien nden ɗon jayde ha joni arti koye fawgo tufere adide toon to jaam ñaajo ko yetti on ɗon stade du Sénégal ɗum ɗon noon jayde ndewi tan kañum suuɓi haalde ko fannu goɗɗo so wiide wonde ina wayno guendi ndi foof renti toon ko noonne kadi ko folklore mo ganduɗa o tan ko pijirloji e gulali e luukali ɓuuri toon mantinede walla mbiyen ɓuuri toon tigui teskede koɗa ɗum ko noon mawɗo leydi ndi heñorima tigui mo ganduɗa ko entrepreneur woni tan tambiɗe ko yetti ko e golle on ɗon stade nde kay wawata gaynude golle muɗum ko adi ñande nogas lewru e hitande ujunaji 2021 jayde libération jayde nden ɗon wayli sawru mbaggu nde arti koye konngudi peññoɗi hanki tawi noon koye jande leydi men Sénégal ko fate banggue katgol otoji tawi noon ko coggu otoji ɗi ganduɗa ɗi ko otoji goloɗo e laamu ngu saabi noon jayde arti e ARTP woni tan saktinoɓe on ɗon sirlu holtama noon wonde tan kay ɓe garti hen ko yewti ko e hol tan noɓe coodiri ko yewti ko ɗin otoji ɗi ganduɗa ko 4 katuji ɗiɗi holtama noon wonde jaru ngun ɗon kay ne wayno juumaka koko tolni e 147 pawɗi hono 150 ujunere e haalis meɗen CFA kono ne kadi wona kamɓe tan coodi ko way noon saabu kay golorgal bitengal DGPU kañumne kadi ene wayno sodini ko yewti koye auto ɗiɗi tawi jaru muɗum kadi ina tolni e 8 millions e haalis meɗen CFA jayde quotidien le quotidien nden ɗon jayde arti koye konngudi dewnoɗo ɗo hen tawi noon ko Aminata Mbengue Ndiaye kañum tigui sunno ɗum so wiide wonde cuɓugol ko yewti koye mairie de Dakar tawi koto banggue décret ɗum ɗon noon holtama wonde ko konngudi kay ha joni beñi wence walla mbiyen jibodirɗe teska kono kadi ko ɓuuren ko hawde jayde ene wayno ko deƴƴere makko kanko Aminata Ndiaye caggal nde ha joni suuta konngudi to banggue critique manam tan konngudi tawi noon ko jopiɗimo ha hande kay o suutani hen konngudi kono tan Doudou Ndoye kañum arti hen so haalde holko jeeyi sababu nden deƴƴere kono ne kadi e biteɗo alelo kamɓe kala konngudi mabɓe ne tawe
e helle joyi e jeenayi e jayde witende quotidien le quotidien. L'observateur. Jayde groupe Futur Média nde kañum suuɓi artude tigi koko yewti ko e ñamade nde leydi men Sénégal jogui oɗo saaha jayde ne lima noon wi wonde oɗo saaha eɗen jaara e ujunnaje jeenayyi milliard to banggue ñamade e koppareje meɗen CFA ɗum ɗon noon jayde arti hen tigi kono kadi nde arti e konngol ɗi ganduɗa ɗi kay ko FMI woni tan fedde walla mbiyen gomu ganduɗa koy ko gomu windere en keeju tambi ko fate banggue hono boña windere nde ɗum ɗon noon artama hen kadi e projet ji mbiyen tan e ɓooje ɗe mawɗo leydi ndi tigui jogui e nder leydi ndi ina tawe e hello tati e jayde witende l'observateur kono ɗum ko ina tawe hen kadi accident tawi noon waɗi ɗum ko biteɗo Pape Alé Niang tawi noon kay kanko Pape Alé Niang ko baɗo tigui accident tawi noon ko auto makko tigui waɗi accident mbiyen toon to corniche ɗo e Dakar kono ɗum ko noon o waɗama o daltinama tigui o yewtidama gam namde kono tan o kanko jayde en ko tuuma ene wiide jayde nde ne wayno ko dognude tawi alda e saago muɗum woni tan tawi ina yari ha ɓurti. Jayde Vox Populi nden ɗon jayde ina wayno arti ko e gulali goɗɗi tawi ko teskaɗi tigui teskonoɗi ɗo e leydi men Sénégal toon to Louga ɗum ɗon noon ko wargo almudo goto tawi waranoma tigui eɗe balɗe jewtuɗen ɗum ɗon noon autopsie o waɗama tigui autopsie o noon feññini wonde ko ɗon almudo kay koko fiya tawi fiya ko koko heeli hoore muɗum ha gandi muɗum tigui wone rufde tawi ko e nder hoore nde so holtam noon wonde ala baɗɗu ɗum so wona kay on ɗon jangguinannoɗomo e wiide kay ha joni ɗin ɗon médecin ɗi ganduɗa ɗi kay ko kañumen juɓɓinno on ɗon ko yewti ko e on ɗon autopsie kono ɗum ko kadi tawi hen accident on ɗon journaliste winde yanke hono Pape Alé Niang tawi noon o waɗi ko toon to corniche jayde wi noon o heeɗama tawi heeɗimo ko élément ji ɗi commissariat central de Dakar. tegal ɗum ko jayde coftal balle stade ko ɗon uddata roɓino men jayndeji oɗo subaka hande jayde eno jirɗon ni ko photoji baroɗe teddugal leydi men Sénégal nayyi ɓen ɗon noon oɗo saaha ina jogana kulhuli woni mo ganduɗa o kay ko Kalidou Koulibaly Ismaïla Sarr Idrissa Gana Gueye wondude e Krépin Diatta ɓen limtaɓe noon hultama wonde tan mone mabɓe kala ina wondi e caɗele oɗo saaha to banggue kippu muɗum jandeni sifo ɗum ɗon noon so tawi kay ñawdaka o saaha leydi men jogoto kulhuli ha tengti noon e potiral leydi Sénégal e dowla Guinée Bissau ko fayi arde ko ɗum ɗon noon ndewi tan ko Idrissa Gana Gueye o saaha ina jeeyi caɗele muɗum kay e oɗo saaha ne wayno ko gañede ɗiɗi deggodirɗe ɗe o heeɓi ko ɓoyani ko o selli kono tan ha joni o teskaka e mbawka makko Kalidou Koulibaly arti kono tan ha joni soit taw wattude e fettude équipe muɗum Ismaïla Sarr kañumni oɗo saaha nana tigui woni e cafrowo muɗum guila tan ñande sappo e jeetati lewru janvier Krépin Diatta kañumne kadi koko gañi tawi koto banggue buki e wiide jayde nde kono ɗum ko kadi jayde arti e dernier réglage noon ko balɗe nayyi tan ko heddi hakkude choc mo ganduɗa o ko 8e de finale aller Ligue des Champions hakkude Bayern e Naples foof noon ene tawi tigui e hello mbiyen ha joni jeeɗiɗi e jayde witende e stade quotidien ko ɗon uddiroɓe men jaydeje o subaka noon tigui Amadou Moussa ko jayde stade uddi roɓindu jaydeli meɗen en udditu eɓɓore wonde ko faye gueɗe rendo walla mbiyen yette fait divers hande noon Amadou fait divers meɗen walla gueɗe rendo meɗen a yeehi ko to diwan mo Soumbédioune toon noon hande mataw wona liɗɗi nawi en toon de toon to Soumbédioune noon ko kowi toon ko woni tan ɓe awoɓe tato ɓe ganduɗa jeehi guila alarba de saga waktuji sappo e jeetati yoni guila nden ha joni Amadou ɓe jiitaka ko ɓuuri hen hawnade noon woni lanaka e bagasuji mabɓe fo jiitama kono kamɓe ɓeɗo ɓe jiitaka mbeɗa sikki tan Amadou sinno lanaka yow yiitatake walla kake ɗe koccetake ɗum ɗon ɗum wona ko tubkoɓe mbiyata ko wona bon signe en tout cas eɗen jafno e konngol saabu eɗen gandi o saaha fayi mabɓe kala nana sabbi ene yiiɗi dañde ene yiiɗi hebde ko wiyete ko hono nouvelle walla ko umme mabɓe tawi koto banggue gurdam kono kam ko hunde ganduɗa nde hulɓini saabu guila alarba ha joni ene wayno kadi guiɗe mabɓe kala jiitama ko wayno lanaka ko wayno kadi kabirɗe ɗe ɓe joguino eɓe gawira ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa nde ene ɗeɓe hulɓinade artu tan seeɗa kamɓe majjuɓe tato ene wayno hen ɗiɗo kañumen ndendi galle goto one kadi woni tataɓo ene wayno ɓoyani ko waɗi dewgal ɗum ɗon noon kadi eɗen gandi ɓesgol mabɓe kala o saaha nana ene wayno cabbi hakkillaji dariɗi e jiiɓiɗi kala nde tawno kadi Aissata Ndiaye ene hulɓini no fewi ɗeɗo gueɗe ene tesketno e leydi ndi ha tengti noon e oɗo saaha eɗen gandi gonɗen koye saaha dabbude kenelel mbayni leydi e nder maayo ngo te eɗen gandi e maayo so tawi waɗi hendu laana ene jogo hen probléme no fewi to banggue hono yaadu muɗum no homno yiɗirani ɗum ɗon noon namdal ngal wonata kala e saaha
ko beele kamɓe awoɓe aɓe timmini kaɓirɗe ɗe ɗe ganduɗa ene wawa habtade yogay gueɗe to banggue keneeli walla beele kamɓe aɓe keeɗo radio beele aɓe jeeɓa télé beele aɓe daara internet to banggue wadde consulté hendu ndu woni banggue tolno météo woni joguiɓe ko fate banggue weeyo ɗum ɗonne kadi eɗen gandi kala gawowo normalement aɗa foti jogade hono ɗeɗo ɗe gueɗe ɗe limtuɗen Aissata noon tigui Amadou kono kam ine anda ɗo e Sénégal hewani somi holano mi wiyaɓe meeɗa wadde respecté ko ganduɗa ko ɗum ɗon météo haalata saabu saaha foof soɓe tottiri ndeɓe tottiri ko wonata banggue weeyo holko hande no hendu hewri eno maayo ngo dillirta ɓe mbatta ɗum respecté haɗataɓe yaade awoyde ɗum noon hande caɗele kewɗe ko kañum addata ɗum saabu so ƴeewama so hendu waɗi tan maayo ngo dillat te so dilli ine heewi addude caɗele nder saabu goto ne wawi nadde wiyene yoolo heddiɓe mbiyene ballitoya ɗum adda jeeya ɗum foof ne wawi wonde kono ko wawi hen wonde fof woni kamɓe ɓe jiitaka kaɓirɗe ɗe ne ɗum ne koko waɗi fayida hande Amadou saabu ɗeɗon kaɓirɗe saɗa yaaha ko way noon aɗa foti nawde ko ganduɗa kañum woni gilet kono kadi nawa kaɓirɗe ganduɗa ko wayno téléphone uji to mbawɗa wonde foof e radio ji kono eris kadi en kaɓirɗe laaɗe ɗe ina jogui ɗum ɗon fof hande Amadou koko ganduɗa ene foti ƴewtede kono kadi laamu ngu hoto woppitɓe tan e koye mabɓe saabu ko banni adama en te neɗɗo foof ko kañum ƴewata ɓesgu muɗum to foti darorade beele ɓornima paɗe beele ɓornima comci wadde ɗum noon laamu ngu kamɓene ɗum ɗon koye banggal mabɓe yoɓe mbaɗat ɓe ƴeewa ko way noon beele ɗeɗon kaɓirɗe foof nani aɓe joguiti ɗum Amadou Moussa ko hunde ganduɗa e weeɓani Aissata saabu eɗen gandi kamɓe awoɓe hen say soɓe mbaɗa embarqué manam soɓe jaaha ene ɗeɓe hulɓinade seeɗa saabu ɓe jaahata ko nokkuji ɗi ganduɗa ɗi gona denaɗi walla ɗeɗo ɗi ganduɗa ɗi tawi sambatinani dembatinani mbiɗa sikki neɗɗo kañum foti jogade sécurité hoore muɗum taw ko adi laamu ngu saabu ni joni laamu hayso tinini ara tan ko duwaw so tawi woodi no wayi donc noon firti ko neɗɗo foti jogade sécurité hoore muɗum respecte ko wiya ko par ce que météo wawi ko haalde ñande foof yaltine caktirɗe yaltine ayawuɗi yaltine internet non ko yimɓe ndento kono so tawi yimɓe ndentaki Aissata ene wayno so caɗele ɗe gaari neɗɗo kañum tinnanta hoore mum noon tigui Amadou so caɗele gaari ko neɗɗo tinanta hoore muɗum e ɓesgu muɗum ɗum wonno komin gaddanoma e roɓɓindu jayndeli moɗon ko wiide on tan Allah jarama on jarama ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗano ene banggal caméra o e tawtorede ɓiɗɗo pullo ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi